mithlahu fil janna. نعم Usman bun Affan ko habi wonde e ko yimɓe kalan sahande ɓe mahi nelaɗo jumanela sallallahu alaihi wasallam wonde ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ina wiya kala mahan Allah juma walla mahani Allah suudu نعم taw noon o faandi hen tan ko Allah نعم gollal gollude ɗum taw gollal ngal paaniɗa hen ko Allah نعم ina satti kono so tawi a golli gollal ko Allah tan paaniɗa Allah ma yoɓe so tawi noon paaniɗa hen ko wiyede kaari walla kaari نعم ko ɗum woni ko paaniɗa hen Allah kadi hokkuma ko paaniɗa ko sabu niyatul mu'minu ablagu min amalihi anni e juulɗo ɓuri timmude gollal mum نعم innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa نعم neɗɗo kala no anniya makko foti ko noon ne kadi golle makko fotata Allah teskorto neɗɗo o ko anniya muɗum wona golle muɗum anniya ma o Allah ko ɗum woni ko ƴeewata نعم so tawi ne gollata ngal ɗo gollal nde paaniɗoɗa hen ko wiyede kaari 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 ko ɗum cohlunoɗa Allah yomma ɗum mbiyeɗa kaari kaari ya andu to Allah hokam ala ko geɗal so tawi noon nde mbatta nde paaniɗa hen ko Allah tan a fandaki hen yiyede a fandaki hen yiɗede a fandaki hen tinede نعم Allah yomma to muɗum ko anni yiyobdema toon ko haɗata kadi gaga ga yimɓe ga kadi ko ma mbiyeɗa wonat ɗum waɗi fandude ma yo wontan Allah ɗum waɗi kala paaniɗo nde o waɗata gollal ngal نعم soko maadi juma walla ko maadi jama ko fandi hen ko Allah nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi ma Allah mahammo hono jama o toon to aljanna ko hon noonne kadi ruwi habrama an Uthman bun Affan qala sami'tu rasul sallllahu alayhi wa sallam yaqul man bana allaha masjidan bana allahu lahu mithlahu fil janna kanko Uthman bun Affan o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi kala mahanɗo Allah jama e dow leydi jama mum juma mum ma Allah mahammo hono jama o to aljanna galle andi on kam wadde namdetake mbeɗen jogori natude aljanna biyaɗo wonde so tawi mahani Allah jama e dow leydi ina jogori mahanoyede galle to aljanna hono jama mo mahi o mbimi wadde on kam sikke ala ina namde beɗe mo jogori natude aljanna so tawi noon Allah yiɗi neɗɗo dañal comme no oɗo musidɗo kawa Abdoulaye Walle Allah yiɗi mum dañal Allah wurti haqqille makko e ɓernde makko wondude e yamirore nde wonno ko ɓesgu madinnajo ko ɓesgu madinnajo o holla ko diine ko ɗum woni ko andi ko ɗum woni ko yi o neha ko needi almudagal wadde on kala ko wawi wonoyde o ruttoto tan ko ɗo yimminoɗo wadde ɗum ɗo hawnaki moƴƴere nde watta nde nde hawnaki ɗum waɗi noon kala neɗɗo noon sa yi noon neɗɗo ina waɗa hunde moƴƴere ko heddiɓe ɓe pour ha mbawa ñammude moƴƴere so tawi tan a yi oɗo julɗo waɗi moƴƴere sabu nen sallah sallam o wi hasidagal ala so wona e geɗe ɗiɗi mana ko kiram illa fi ithnayni geɗel gongel ngel ko Allah hokka neɗɗo dañal dañal ngal o wonay halkude dañal ngal e nafɓude laawol faade laawol Allah Allah hokkimo jawdi jawdi ndi omo walla miskineɓe omo waɗa ko Allah yamiri ko Allah yiɗi omo gollira ɗum e jawdi ndi ayi oɗo so tawi a yi omo waɗa ni anne aɗa ñaaguima Allah yo Allah hokke hono ko dañi ko gona e wadde no waɗata ni ɗum ɗo wiyetake ko hasidagal walla wiyetake ko gañu ayi ɗon hasidagal ala ɗo walla ala oɗo Allah yiɗimo ko gandal omo jangina omo andina omo walla yimɓeɓe e diine kandina hoorema hanino anne heeɓi ko aɗa waɗa no watta ni ɗonne kadi wona hasidagal wadde noon hirodirde to banggue moƴƴere ɗum wona hasidagal wadde noon hande so tawi Alaji Abdoulaye Walle waɗi hono ni gonga omo dañi omo waɗa won dañɓe ha kewi mbawa wadde no watta ni won dañɓe hande milliard uji ene mbaɗi compte banque ji woni koye foɗodirede wiyede kaari ko kañum woni milliardaire nokku naggam ay ɓen ko ɓen woni ko haalete wonde jawdi ko jarabi ko musiba ko ndi woni jawdi sabu hankadi aɗa foɗodire ɓuura yewde galleji ɓuura hewde galleji ɓuura hewde compte banque ji ɓuura hewde milliard uji ha layal mayde wima karab taw ala ko gollatɗa hoorema e aduna haydara jamma e ñalawma aɗa dogana hajuji aduna taw ala fof ko golluɗa e dañal magal ala ko gollanɗa hen hoorema ha mayde wima karab holko jeyɗa e jawdi he koɓe guittanma heɓe codanma kasanke
te heka sanke wattake poos métre uji 7 so heewi ko ɗum woni ko jadata e gabri so tawi heewi so heewani wona 5 walla wona 3 jawdi heddini ɗi ɓe jiɗannoɗa eɓe a yiɗanano fof ñaama ronoɓe pecco gueɗe mumen jawdi mani joguiɗa fof fecce sa renaki mom hay galle ma saro hay galle o saro rewɓe ma ɓe desnoɗa hay goto susano dardumen ɓen fof cako jah wadde holko nafam ma sahande dañɗa jawdi ndi ganda koɓe mbiyata ko dañal ko koɗo kangaɗo Allah addi ɗum e jungo maɗa liggan hen hoore maɗa liggan woni ligganade hoore mum ko janggo maɗa sabu ko ɓoyɗa yaade leydi ɗi fof ko lelotoɗa e mayri ko ɓurta hewde ɗum noon so tawi jomum ne ƴoƴi ɓe mbiyata wonde sa itti dépense ma aduna ittara dépense laakara sabu ko toon ɓurta ɓoyde nde yimɓe ngari aduna nde mbiya tan kone tagade tan mbiya ko jeehe jeere nanɗa comoye ɓe ko joɓoyɗon to sabu to wonde ko ɓoyote joni noon woɓɓe ngari cikki ma taw aduna o gasata oɗo tan keddoto jamma e ñalawma ngala haaju e diine ngala haaju e jokkere endam ngala haaju e jokkodirde yimɓe ina gabbi tan oɗo aduna ha mayde ara wiya karab gasen ma abi ase goppa galleji maɗe ɗi ganduɗa hoore ma ko immeuble ji ko gratte ji aɗa ko auto ji joɗɗi jonneɗa e blancar codanɗa bagi mo ganduɗa hoore ma hay joɗade a jaɓatano joɗade mum woni biyeteɗo bagi biyeteɗo kasanke o jomum sodane ko yadata asane gabri mo ganduɗa hoore ma suudu no mbalonɗa ni matla mo mbalonɗa balliri mbalonɗa ni no fonno ni gasgel ngel lelortoɗa banggue wadde jawdi aduna so tawi Allah yeɗima a dañi ɗumen miijo de andu aɗa wonde mayri hande kono janggo aɗa jogori sertude mayri so ndi gasani aduna kam an kam a gasan goppani nde wonno ɓe mbiya neɗɗo so maayi gueɗe tati ina jaada e makko jawdi makko koreji makko golle makko jaada makko hato kabri to koreji ɗi e jawdi ndi duttito heddo ton golle makko ko gollu noon ko ɗum yowete ɗum waɗi nela sallah sallam wi kala mahanɗo Allah juma e dow leydi ma Allah mahamo galle aljanna ko hon noonne kadi abi hurayrata habri o wi qala rasul sallllahu alayhi wa sallam inna mimma yalhaqu lmuminu min amalihi wa hasanatihi ba'da mawtihi wa ilman allamahu wa nasharahu wa waladan salihan tarakahu wa mushafan warrathahu aw masjidan banahu aw baytan libni sabili banahu aw nahran ajrahu aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi yalhaquhu min ba'di mawtihi abi hurayrata wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi ayni ko ƴinginanto wonande gonɗiɗɗo Allah e golleji e moƴƴereji ɗi o golluno caggal mayde makko holko abbotomo maana hol gollal tawyongal neɗɗo caggal so maayi annabi sallallahu alaihi wasallam haali hen geɗe tati o wi ko ilmun yuntafa abi aw waladun salihun yad'u lahu aw sadaqatun jariya o waɗɗi ɗo facciro ngoɗo o wi geɗe ɗe ina jowitano neɗɗo golleji muɗum moƴƴi caggal mayde makko ko gandal allamahu wa nasharahu gandal ngal o janginno o jangini o andini ngal sahi ngal satti hande no ceerno hamme baba talla en ceerno ɗum saydou en ko cari gandal ko cari hande islam e aduna hen ha hande ina rewe Allah ina rewe kala to jaare aduna he almuɓe ceerno ɗum saydou nan toon Allah ina rewe nokkuji fof diine nannama e nokkuji kewɗi taw diine alano toon fof ko sababude maɓɓe ɗum ɗo kam sikki sakka ala hen ɗo joni sa ƴeewi oɗo hadis gueɗe ɗe fof ceerno ɗum saydou nan jeeya e majji gueɗe ɗe fof kanko ina rendanima ay gandal ngal jomum andini e gurdam mum sari gandal ngal wa walla tan salihan walla o ɓiɗɗo makko moƴƴo tara ko o acci ɗum caggal makko ɓiɗɗo moƴƴo kay ɓurani oɗo khalifa e miñiraɓe muɗum e ɓesguji ɗi e almuɓe ɓe fof o ronki o acci ɗum caggal makko ɓiɗɗo o ina duwanomo aywo mushafan warratahu e deftere nde o rontini caggal makko so janginde so wonno deftere gandal ene jangine
soko janguno Qur'an ha o reeni ha o ɓaari mo jangina mo ɓaarna caggal ɗum ina jangina ina ɓaarne soko woɓɓe o janginno soko ɓiɓɓe makko fof aw masjidan bana walla juma mo maano ay Allah jabla wala naati walla jama walla juma mo maano aw baytan libni sabili walla cuuɗu wonande ɓiɓɓe laawol neɗɗo maha galle mum ha gasa ma hen suudu nduɗo suudu ko suudu hoɓɓe tan ɗanniyankoɓe kala garɗo miskineɓe Allah so ngari ɓe hen jibbita ayi ɗum ɗone kadi ndeɗo moƴƴani ne jeeya hen andi hebde Allah ne weeɓi kono noon wadde nde woni ko satti hebde aljanna ne weeɓi kono waɗande aljanna nde woni ko satti ayi banahu woni suudu nde o mahen ɓiɓɓe laawol en o mahi suudu ndu a wona haran hajara walla caangol ngol dogni caangol ngol waɗi financé ngol asagol fewna yimɓe ina naftoro so ɓulli mum boyli mum fof naati hen ne weeɓi jahaɗo tan gasa woynuɗa e laawol holko mbaɗirɗa ɗumen mumunteji mbawa yarde hen holko mbaɗirɗa ɗum kulle mbawa yarde hen yimɓe mbawa wirtade hen jara a heeɓi aljanna on kay namdetake sabu so tawi tan a waɗani Allah gollal ngal omo natiniro e ma aljanna o wawata wurtudema ya gollu so wona ko wela kala nde o yiɗi nde o wela nanudema aljanna o hokkam ma ko ya gollamo golla hono no mawɗo Allah jaɓi wiyanno ni nde wonno Allah ko moƴƴo ko nuɗo kala mo jogorani yoɓori jammu tanɓe gollandemo ga wona wadde noon so tawi tan anan neɗɗo wiye ina waɗa moƴƴereji ina walla miskineɓe ina asa boyi ina maha jumaji ina waɗa ina tuta leɗɗe ɗum ɗo fojjiya koye sadaqatun jariya sadak dogowo joni noon so tawi an aɗa waɗa ɗum Allah jaɓata abada nde golloyta gollal ngal ina bonnanma ko gollunoɗa aw sadaqatin akhrajaha aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhati ay kalande ɗo joni sadak mo yaltini e jawdi makko sahande o sendi wona woppuri ha ñawa goppa ha ñawa aɗa andi hankkadi oɗo ñaw ka jogoɗo maade hen mbiyaɗa yaltini e jawdi maɗa sappo wona ko funtude Allah Allah wi wonde ko so tawi woni haqiqa tuubu buya kono tuubata ko adinde rafi arta e ma walla mayde arta e maɗa walla alladina yamutuna wona ɓen kay accoɓe kadi ha gona e mayde ɓallo mbiya ina tuuba wona hefereɓe kadi golloɓe heferagal gacca ha hankadi ladial ɓallo mbiya ina tuuba wona gollowo goofol ha anda hankadi ladial ɓallima wiya ina tuuba ala ngal on tuubuya Allah jaɓata Allah wi tuubu buya ko tuubu buya tuubaɗo law nimsuɗa tan goppuɗa ɗum waɗi hayati e gurdam makko ɗum woni yalha haɓɓu min mbaɗi mawti ɗum woni ina ƴenguito e makko caggal mayde makko ɗum noon wadde so en kaali moƴƴere maade jama ɗum ɗo naati hen wadde noon oɗo jiyaɗo Allah kanko de Allah wallimo eɗe ñaagui Allah noon yo Allah rokkumo battane mo yo Allah hokkumo duumade e gollude ɗeɗo golle hande ladial makko yonto e foof tawmo golla ɗeɗo golle Allah hokkumo juutde gurdam wondude cellal e sembe o waɗata ɗo ko o ɓeydo wadde ɗumen o romtina ɗum kadi e ɓesgu makko ɓesgu kadi watta wadde ɗumen hande Aliou Ardo Sadio holko woni hande waɗani holko woni jumaji Aliou Sadio ne mahi aduna holno foti moƴƴereji Aliou Ardo Sadio ko waɗi holno foti wadde noon hande oɗo jawdi aduna funtu yimɓe so tawi tan Allah yeeɗima seeɗa ay on seeɗa mo mbiyata haɗa fadi ha heewa o fuɗɗa wadde woni koye funtudema seeɗa mo gonɗa e dañde o ittu hen cakkorɗa sa ƴeewi histoire waji koyemoɓe kalanno ɗe balɗe ina haale no e réseau sociaux ji ɗi ayi nan sallah sallam mbi wonde nafƴe hunde woto jawe hay ko famɗi ko nafƴe saabu o wi hadde nde ɓuuri bonde wasde hokkude seeɗa nde mbiya ɗum ɗo ina famɗi e mbiɗa hersa hokkude ɗumen i ko ɓuuri bonde kay ko wasde rokkude nde ko famɗi fof rokkumo yeruɗo joni hande neɗɗo ara ɗo ko miskin Allah yima ama sambulo mbiɗa ɗi balla kam naggam miijoɗa noon ko 100 francs walla bu sappo woni ɗo e poche maɗa te kanko mo gonko ñaaguiɗo mo yaama ɗi bu sappo sa rokki mo wawi sodde ɗum huntere mburo ƴakka ɗumen taw ko heege wondi ay an noon sababu hunde no famɗiri ni jawa rokkir kala ko golluɗa e moƴƴere ko famɗi fof janggo moƴƴere muɗum a yiya Allah tesko tan ko anniye o niya turum omin abla komin amadi so tawi tan anniye o timmi gasi ko heddi ko fof Allah timminantama kadi Allah wi wonde kala nde o mbaɗanɗa nafɗuɗa Allah wi ko kañum woni lomtinanowo kadi Allah wi ko ñamle Allah ñamlude Allah nden ko waɗande ɓe ɓuɗɗaɓe
Allah wi so ina yoɓa kañum dublat ay ko ɓe kalanno ko ɓe mbi waaji o mataw ko no Sen TV waɗata ni neɗɗo mo sellani ala moyen ɓe ngara ɓe invite ɗum e télé he ɓe mbi ina wondi rafi nangam fodde ujunnaji nangam walla million ji nangam foti saftu ɗum onne kadi o wi koye téléji leyɗele arabeɓe walla pays occidentaux ji ɗi tan no Allah waɗata yimɓe ɓe kaali ɓe mbi oɗo de sellani safratamo noon ko nangam ko 1000 nangam dollar foti safrirede joni no yimɓe han kadi ɓe gudir téléphone goto foof nodda wiya mi waɗi nangam o wiya mi waɗi 5000 dollars o wiya waɗi 10000 dollars o wiya waɗi nangam dollar goto fof kadi no noddani haala ko waɗi Allah waɗi julɗo goto nanoy ɗum mi andi ko julɗo yamira waɗa moƴƴere te ko hefreɓe tan goni e wadde kanko noddi o wi wonde mi waɗi 4 dollars ala mi waɗi 2 dollars caggal ɗum waaji o noon ɗum haawi ɗum ñande fof eɗen nana en haale kono noon ko yeru tan gonɗen hokkirde woto neɗɗo wi min ko ma jawdam ndi heewoyade mi rokkira a jogotani rokkude nde waaji ɓe noddimo nde mbimo ma cikki ma taw oɗo woni koye sabidde ɓe mi an ɓeɗo ne nodda goto fof wiya mi waɗi nangam an nodda ala ko mbiyata mi waɗi sowona mi waɗi 2 dollars o heɓiri o wiɓe ala o wi ɓeeɗa mbaɗi koko kattane kanko koko hattane waɗi o wi saabu kanko ngaru makko fof ardi ko 4 dollars o jogui o feccimo jawdi makko ndi hakkude o waɗi 2 dollars heɓɗora 2 dollars ɗum noon haawi yimɓe ɓe waaji o wi caggal muɗum kala nodduɗo so waɗi 10 dollars 10 000 dollars so waɗi 10 000 dollars wiye joni yo fecce hakkude feccere ndeɗa ko baɗɗo 2 dollars o jeyi 5 000 dollars o 5 000 dollars o komo sellani o goɗɗo kadi nodda wiya mi waɗi 8000 dollars 4 000 dollars o ko oɗa jeyi 4 000 keddiɗo o ko oɗa jeyi goɗɗo nodda kadi wiya mi waɗi 6 000 dollars 3 000 dollars ko oye jeyi 3 000 oɗa e dollars ko oye jeyi eyi noon tan ha nde émission o gasat taw oya mo sellani o koɓe cohlanno ɗum koye ɓurti kankone o heeɓi ko meeɗa no miijade aduna caggal ɗum ɓe gewirimo ɓe mo aran kalis makko ɓe goni namdade mo noon pourquoi ça kanko ɓe namdi ɓeɗa aɗa jangi nangam holko taki a liggaki o haalde ɓe fof e raɓɓindinde tan o wi ñande hen fodde société ji 10 noddiɗo on société fof wi ina sohla liggindemo holko hokki muɗumen ko satak mo waɗi o moƴƴere nde waɗi nde ko satak ko Allah wi wonde so mbaɗi mi rokki kanko joni moƴƴere nde o yiɗum gila e aduna te laakara kadi ko yoɓo yetto wadde noon hande so tawi neɗɗo dañi ko famɗi fof wat miskino so are maɗa wawi waɗa ɓuuri ɗum waɗan ɗum woto neɗɗo are maɗa wima wallam jahaɗa yenna ɗum walla aɗa aybina ɗumen ƴeew tan oɗo musidɗo koni o ƴeew tan ɗiɗo auto codade ɗe balla en jiiɗi ɗi jumaji gonɗe maheɗi te wona hande fuɗɗi ala jaɓla walla gila ɗanni hande no foti sukaɓe Afrique naaɓe sukaɓe leyɗel Afrique hande ko woni toon omo liggina ɗumen omo weeɓa ɗumen nde moƴƴere tan Allah inaɗa ɗum andi ɗum e raɓɓininde tan mo Ama Samba Lo ko ni wonni no machallah ko noon tigui jarama ceerno Amadou Tidiani Ba bandiraɓe nani paami kadi beltima yo Allah sellin